weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to añameji jakiri wuro molo kon waktu yoni ha to asnde balla e nder galle mouhamadou ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal kame jagorɗo cellal ɓalli mo leydi gambi mbaɗi potitel men hanki to karan gam haɓade kala ken wiye jontinoje e nder hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi mauritanie jonde lulde golle hakkude chef d' état major aji hakkude leyɗele nayyi leydi mauritanie mali algérie kame niger nden lulde noon koto noksata gam yurnitade nden ka e kisala leyɗele mabɓe to leydi mali joguiɗo ko fate banggue ñawoje leydi ndi jagorɗo o holliti ɓoyata maɓe guddit ɗereji wonande ɓen tumaɓe ko fate banggue mbuñari kame dirtingol ngaalu leydi ndi kala to guine konakiri oɗo saha haala mawka wonko toon ko suka debbo bayluɗo diine mum gam guille hakkude muɗum e suka gorko mo diine isa yanke hawo resodiri oɗon toon to cuuɗi isa yankoɓe to leydi Côte d'Ivoire kene foto wonde 190 leydi kene wona ujunnaje joyi neɗɗo woni ko fottiti hannde o to Abidjan gam yurnitade caɗele yoro kame nden ka nguura kabaruuji men mana wina to Burkina Faso kame Togo ha to Nigeria de Congo Égypte ma en jaha to France Arabie Saoudite Afghanistan kame guerre Ukraine hakkude Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini leggal ngal ene safra ɗum gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gorel teya ko ha ko moƴƴo ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jaw mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safa on neɗɗo joguiɗo AVC joguiɗo caɗele cardiaque mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoru neɗɗo mo ɗaɗi mum dongnata ƴiƴam mum koyɗe musoje koppumisoji jaaɗa ha jotte koyɗe mum jokkata en ɗam yahata juma e jama jokkodir e gorel teya joni joni mbiya alhamdulillah sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yi toon kala rafi mo joguiɗa ƴeewa so tawi ene hawriti e gorel teya jokkodira e mabɓe sa yiɗi jokkodiri tonggode gorel teya Moustapha Mbacké to Touba 77 631 71 68 so tawi koto kiidira galle ceerno Habous Diallo aki tawe ɗon 77 554 75 54 so tawi koto Libreville Gabon jokkodirta koye biteɗo Pape Kana 077 39 57 97 so tawi koto New York Abou Sokoral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngayda sa jokkodire on numéro kala leydi ndi gonɗa maw totte joɗiɗo ɗon 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya ko lekki ki jomiraɗo addi beele dañen jaam caforoɗen kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde jeenaya duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba Diaynde Weltaare TV serane kala saha ɓattodirde ɓen hettiyankoɓe mum ɗo gonɗon e windere nde kala ko onon mbaɗata ha Diaynde mon daro ko onon mbaɗata ha Diaynde mon ɓuura ɓattade mon ko onon mbaɗata kadi ha ɓen waɗoɓe Diaynde nde ɓuura kadi jogade coftal e karallagal e katantagal ha ɓuura kadi wawde ɓattade mon goto kala ɗo woni ene jogui ndimago yarlitade so wonko wawi wallidde Diaynde nde e kaɓirɗe e matériel taw kadi waɗiri tan ko yo Diaynde nde ɓamto wona waɗirde ɓen wonɓe hen ɓe ha ɓamto ala ko ha ngel kalirguel Diaynde nde wawa ɓamtade ɗum noon moni kala ene era hen an nanowo dande ko an tigui haala ka toɗɗi wona goɗɗo joom ngaalu ha heewi o wona an mo ala seeɗo goto men kala e feɗendu ene fawi e dow keeci mum mbasa wiide tan leñol ngol de ko ni wayi ala hay an ko haala kane toɗɗima kabaruuji men ɗemngal pulaar gartaten koye ɓataake mawɗo leydi ndi duwaw faade nando makko horejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramane Ouattara kame ɓesgu leydi Côte d'Ivoire kala ɗum ko caggal alede hanki o jaltugol aduna gonnoɗo horejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Côte d'Ivoire woni Amadou Somaworo mo ganduɗa wonano karɗo cellal no fewi jaltuɗo aduna hanki to Abidjan Baba Mala dande leñola yimiyanke ngana wittiyanke windiyanke ɓulniyanke miiciyanke rutti kadi artiniyanke nde tawno kala keɗotoɗo jimi makko hewata wonde neɗɗo luttowo kadi dande makko ko dande gendire no fewi kala keɗotoɗo miccoto ko kirɗeli pulago hanki hakkude maayo e jeeri waalo e jeeri kala ɗo yimɓe pottitanno ko on noon waɗi hirde mawde no fewi hirde hirande hirde namde e jaabowoji ɗum noon ko ñande aset kikiɗen nde taw kadi hucci ɗum koye Diaynde 2STV hakkude makko e ɓen Diaynde yankoɓe kala namdal o namdama toon ha tenti noon ko faati kadi to banggue mbete aɗa waɗi école heblo gam heblude ɓen sukaɓe yiɗɓe jogade fannu ar no fewi dande leñolon holliti ene e projet ji muɗum kono noon waɗani ɗum tawa kono hewɓe kay ñembata koye dande leñol guilay ayawo ha e kuccam kam no waɗirta ene gollirta kala kanko dande leñol noon wo holliti gilli makko kono ne kadi ko fate banggue musique traditionnel nde tawno ko ɗum woni ko umminimo ƴellitimo ha windere nde kala a wawi yiidemo hen ko wona ɗum ko kanko dande leñol o holliti oɗo saaha wonani kuccam makko ko fate banggue dawrugol nde tawno dawrugol saɗa nata hen yatawa woni neɗɗo pewɗo nunɗuɗo bawɗo kay ñawndude wonande caɗele yimɓeɓe taw kadi ko poɗɗo e nunɗal muɗuma kanko dande leñol noon wo holliti mawo jokku kono ne kadi hande haɓade yoro e nder nokkuji Sahel ha tenti kadi e nder reedu Fouta kala ko wona ɗum ko noon kanko dande leñol mawo jokku kadi oɗo saaha waytanade yimɓeɓe ha mbawa dañde diƴƴe jarateɗe kam addude jaam e nder windere nde kala garaten koye debbo windiyanke wittiyanke woni Habsatou Yero Dema ɓuɗelolirde Jinda Dem debbo mo Agnam Coɗay ganduɗa tawtorama taw ko debbo goto bindowo defte pulaar taw kadi ganduɗa koye ɗemɗe local kam goto dañi tawtorede nde lulde noon wannode walla mbiyena on luuma defte jeygu defte wannode toon to hôtel de ville mo Dakar woni o mairie mo Dakar taw kadi ganduɗa arɓeɓe kala gaddi ko defte français kame anglais kanko tan addi toon defte pulaar taw kadi ganduɗa ɗemɗe ɗe kala so ndendi kanko goto noti toon e nder ndiɗon mbaadi o woni kadi koɗo yewtere suudu men to Walfadjri ɗum ko aleɗa jawtuɗo ɗo henna o ma en kettomo hen caggal nde windi deftere wiyetende Sohna Adama Aissata Tall woni nene mum Cheikh Oumarul Fouti Tall kadi o windi deftere innirande darde debbo pullo e ɓamtare nde tawno ko gueɗe garɗuɗe no fewi ɗum noon Sohna Jinda Dem min calmini min juurima ɗo Diaynde Weltaare TV. Yo jaam ay kisal Allah woni men eyyi jarama Seydi Saar min mbiyeten ko Jinda Dem gommini to koye diwan Matam walla sa eɓe mbiya commune mo Agnam mi salmini on mi juurima on min addimi ɗo ko luumo defte rewɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi walla kamɓe mbiyata salude livre féminin ko ɗum addimi ɗo addimi ɗo noon ko kamɓe rewɓe ɓe
wayno ke duuɓi fof hatta e mbaɗa ko wayno linde wande min taw ko rewɓe e worɓe fof mbaɗa gadda defte mumen e on saaha noon jogui fedde wotere ganduɗa fedde ɓe ganduɗa ɓen ko haɓantoɓe rewɓe wiyete ko Amina Seck eyyi kanko noon addi goɗo miijo wi ɗum noon tawde ko ɗum minen fof min mbaɗa luumo defte ɗiɗo taw kono ko minen ko gosel ñebbe wonanno rewɓe worɓe fof mon fo adda joni noon alay saago pour yidde andede rewɓe min jogui fayidagal e gandal alay saago kamɓe ɓe mbaɗa banggue mabɓe kamɓe tan ɓolɓe ha yi worɓe ɓe e heddiɓe laamu ngu foof ɓe ganda hol doole e gandal rewɓe Sénégal jogui ha e rewɓe caggal leydi ko ɗum tagui noon o eɓɓi ngoɗo eɓɓago wonde yo waɗe luumo defte rewɓe woni salode livre fiɗi ni eyyi ɗum noon fuɗɗino ko ñande joyi wonno e jeegom ko ñande jeeɗiɗi nde woni hanki e ñalawma o udda eyyi ko noon tigui eyyi min defteram gaddumi ɗo ko deftam de gaddumi ko min koye mabɓe jeeyami kadi ene wayno kadi erango kadi ne wawi taw kadi mbiɗa jikki ko ɓe mbaɗi koye meɗen min kadi koye mabɓe liggodiranno mbiɗa liggodirano ɗo ko juuti e caggal mum noon kadi nde ɓe mbaɗi e erango ɓe neldi kam bismako yomi ar mi tawtora kadi wayno hannde ɗo ɓe mbaɗi e nder joɗordam nde ɓe bindi hen ko waɗɗo représentant région de Matam e kono noon mi wona région de Matam tan mi représentant par ce que rewɓe fulɓe fof hannde komin mbaɗi ɗumen ɗo représenté kadi ko min joɗini ɗo hannde rewɓe fulɓe fof e ɗum noon kadi ko weltare ko weltanare kadi rewɓe fulɓe fof ko weltare weltanare rewɓe fulɓe kala wonno jinda dem ɗum noon ko windi yanke kadi eɗen mbawi wattude haqqillaji men e windi yanko men ha tendi noon ko fate banggue baniramen rewɓe nde tawno defte ɗe janggaten e ɗemɗe janande kala ko miijiɗa ene tawe e nder rendo men so tawi saktama neɗɗo kala ko deftere noon jangguirte ko deftere banduma ha joni koye Sénégal keddorɗen Safinatul Aman ko catal wiyete noon oɗo saaha ɓe jonnani hay seeɗa médiaji taweteɗe Touba e Mbacké gam yaltinde wonande praticien walla ni ɓen joguiɓe ko fate banggue siffa mbadi e mbileegu walla goɗɗum ceernajo mawɗo khalifa o noon o yonnani ɗum tene o holliti ɗen gueɗe yo darto e nder ɗin médiaji ko ɓuuri yawde Saint-Louis ndar guejdande maayo tawama toon liɗɗi kewɗi ene maayi e tufde Gandiol ɗin liɗɗi noon tawa kene maayi andaka taw awoɓe finoɓe to Gandiol e rima autorité ji laamu ngu nde mbawata yurnisnadeɓe ko jeeyi sababu ndeɗon mayde haade mabɓe ruttade e awoji mabɓe ɓe ganda ko jeeyi on sababu ko fate banggue tiggu kecco mayiɗo toon to hôpital Cheikh Ibrahima Niass mo Kaolaka ɗum noon ko caggal ballowo infirmiére goto nde on debbo jibini o holliti ɓinguel nguel fofandu mum koko darti ko nguel maygel o jaggi nguel noon waɗi nguel keesa o windi hen certificat de décès gam cukalel nguel yo nawe to morga nde nguel nawa to morga kene foto wonde heure-uji ɗiɗi ne tawe e nder oɗon kees caggal noon nde bamum nguel cukalel ari arande wonande nguel tigguyel gam wiroyde ɓinguel mum ko nden ɓen renoɓe morga ka nani tigguyel nguela ene waya e nder oɗon kees toon to morga to nden tigui ɓe dogui ɓe jaltini nguela ɓe nawi nguel to pejjar nde nguel yettoto to pejjar taw ko ɗon tigui nguel wasi fittandu maggela gam yebare e wasde jogade heblo moƴƴo wonande on ballowo infirmiére ko ɗon tigui nanga oɗo saaha noon o waɗama garde à vue mo fadi ñawore makko eɗen mbiyata oɗo saaha eɗen gandi Afrique ne heewi caɗele no fewi neɗɗo janggat seeɗa tan wonta neɗɗal manggal watte neɗɗal manggal taw ala tawa humpito hay seeɗa ne mbawi yurnitade jangɗeli yimɓeɓe no fotiri kala accident musɗo baɗɗo hanki to Mbour ɗum noon waɗɗani Bandia yimɓe tato mbasi en pittali men yimɓe nayo gañi men gañande musde no fewi ɗum noon ko hakkude bis kame auto particuliére a goto to Mbour keddorɗen MD yarata koye duuɓi 14 kam tigui wino waɗi hoore mum ko biftaɗo waɗa viol o holliti ko sagataɓe worɓe nayo jippi e auto goto 4x4 bleu ko ɗon tigui ɓe biftimo nawimo mbaɗimo viol kamɓe kala jamma no worno kan haala mawnino caggal nde gendarme ɓe gudditi en losko manggo no fewi ɓe kolliti kanko suka debbo jaaro duuɓi 14 nottotoɗo inde MD waali ko jogade téléphone mum e junggo tene kadi ne naata e réseau sociaux ne yaltane noddodire ha weeti caggal ni loskoji ne mbaɗa noon tawana tigui o walanoyi ko sehilma ko gorko kono yeehi walanoyde wona omo bifta haydara caggal on sehilajo gorko nde nanga kañumne guija wawi haalde jamma moɓe mbaldi ha weeti ɗum ko caggal nde o nawa
to suudu safara holliti wonde gorko mi mimo kono ko gorko goto on memɗo monon jangtima oɗon fannu ɗum ɗo kala yimɓe ene mbawi ƴogde hen haqqillaji kesi no gurdirta e suka mena yembola to cité kami ko tonne kadi ko suka debbo nottotoɗo inde Mam Diara Faala mo duuɓi 24 kam majji guila heccanki haɗo yitaka ɗum ko caggal nde waɗi capture écran makko wo neldi won dewɗo e makko o famani ɗum gillen ha ɗo hay goto andani ɗo heedi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal Abdullaahi Saar ne wonde nandumoma jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Gambie ɓe mbaɗi jonde pottital hanki toon to Karanga hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Gambie kame Sénégal ɗum noon ko yurnitade caɗele jontinoje ko fate banggue pawle ɗe hinde paludisme ɗum noon ɓe dokkiri toon kene fotto wonde fabiyoŋaji jonɗi no feewi e jertinde yimɓe ɓe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ko yimɓeɓe juuli fewde joni jafoɗon ko yimɓeɓe juuli fewde joni ina wayno mbalit ina heewi e marché ji ɗi marché biyeteɗo marché Bukot e marché biyeteɗo marché Gara Dakar marché Kande marché Escale marché Tillen ina wayno mbalit nan ɗon ina wi gandañ ina wayno leydi hay goto andano wayi kanko monsieur maire o noddama o jaabima o wi haɗi ɓe arde ittude ko essence ala autoji mabɓe ɗi ngala essence ɗum noon commerçant ji ɗi wonko kaali mbi so tawi ɗo e balɗe tati marchandise o mbalit o ittaka ina wayno kamɓe ne koɓe sokoɓe marché ɗe fodde balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ɓe jaa hofgo juuɗe ɗum noon ɓe mbaɗi alerte maire o ne kadi noddama nani so en umima ɗon eɗen gandi ko yimɓe juuli fewde joni liɗɗi ngala awiyoɓe liɗɗi ɓe ɓenne goyi ko essence laaɗe arani koko manki nde wonno ko ɗum wawata wadde motaruji ɗi ɓe mbawa yaade nder maayo gueeƴi ɓe gaddoya liɗɗi kamɓe ne eɓena gaari laaɗe mabɓe eɓe beddi piluji mabɓe dow eɓe paadi e caɓɓitali ha nde essence laaɗe ari foof so tawi en ummima ɗon eɗen gandi maire Oulampane wonko haali o wi dognoɓe ittanoɓe e galleji men jogui peewi Gambie ɓe peewi Bignona ɓe peewi Guinée Bissau ɓe peewi Guinée Ziguinchor ina wayno ɓe garti e galleji mabɓe tawan ɗon hay hunde ina wayno kala ko jogano ñamama walla duppama ɗum noon wonkoɓe ballanno kono noon koɓe ballanno ko ina wayno ɓe piɗɗi ha laaɓi eɓe jooɗi ɗum noon eɓe ñaagui laamu ngu yo yaw walludeɓe faabadeɓe kadi ndungu nana ara ina wayno so tawi ɗum ɗo ɓe paabaka ɓe ganda no ɓe jogori remirde oɗo ndungu Weltaare TV musidɗo moon Ahmad Isaga Kebe gorko mboto joɗani ɗo henna Weltaare TV e radio men Zig FM yo Allah ken walde jaam Allahumma amina ya rabbal alamina. Amadou Ishaga Kebe to Ziguinchor eɗen mbiya tan essence so ala gasoil so ala hande yimɓe kala ko panɓe Ziguinchor waɗɗani Gambi police mo leydi Gambi jaggi sukaɓe jeegomo taw kadi koye tumanoɓe ene jooɓi fittandu suka Sénégal najo jaranoɗo e duuɓi nogas nottotonoɗo inde Ahmed Touré ɗum wanno ko nogas e jeeɗiɗi mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɓe nanga koto plaza plan rima ko toon ɓe mbiya teɓoɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Gambi sengi wi to Gambi koto Mauritanie paɗen to Mauritanie ñaw mborosa oɗo saaha teskama janoɗo ha majji e nder leydi Mauritanie usti ha laaɓi ha gasi kono oɗo saaha ƴellitima kadi e nder leydi ndi ɗum ko caggal ɗeɗo henna balɗe ɗiɗi caggal nde limore nde ɓuuri ƴellitade seeɗa jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki ko temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e tato woni holki saaɓe temedde jeegomo e nogas e goho mbaɗa ko test jawɗo temedere capanɗe joyi e ɗiɗo mbaɗa ko laboratoire tawani jogui oɗon mboros ko jeeɗiɗo neɗɗo goto raɓaka hen
hay neɗɗo goto kadi wasani fittanmo hay neɗɗo goto sellani hen ko ɓen goni oɗon saha noon capanɗe joyɗiɗo neɗɗo ne tawi cuuɗi safara gam hebde cellal men oɗon boros ko wona ɗum ko noon cetal comité tambiɓe rewidade ko fate banggue oɗon boros mbaɗi hanki lulde mumen toon to trisamora tri el jamour gam yurnitade caɗele covid o ko wona ɗum ko kadi yiddeɓe ko umminde ñalɗi vaccin woni ñalɗi feso gam fesde ɓiɓɓe leydi ndi oɗo hen boros no yaltirta leydi ndi ha laaɓa to noksata hanki jagorɗo tambiɗo jangde towde kame jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie kame halifaɓe jomen martabuji towɗi tawtorama to duɗal jaabi hattirde gam hollirde centre formation centre mo ganduɗa heblo radio protection taw kadi ganduɗa ko toon to duɗal to gam to banggue wallidde yimɓeɓe ha mbawa dañde gueɗe payde nde to banggue heblo moƴƴo no fewi gon radio noon hollirama hanki gam tawtorede wonande on jagorɗo cellal ɓalli kame ɓen jangguinoɓe taweteɓe to duɗal jaaɓi hattirde ngal leydi Mauritanie cité judiciaire tambiɓe ko fate banggue ñawoje ɓe leydi Mauritanie jaɗi hanki jillu men toon to Turki ngon jillu noon ko uddidde e yurnitade ɗereji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Wuld Abdel Aziz tumaɗo ne jogui toon ngaluji kame nokkuji kewɗi no fewi ene hen juge biteɗo Al Husseinu Cheikh Kabadi ne hen kadi juge biteɗo Ahmed Abdallah ne wondi e Al Mustafa kame juge goɗɗo kala nawiɓe noon ko yidde yurnitade ɗiɗon ɗereji woɗɓe kay heddiɓe ko ɓen heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Abdel Aziz heedanɓe mo hakkude makko e ñawoɓe ɓe erinoma yo accite hayso tawi woni koye dow sardi ɗum jaɓaka ko wona ɗum ko kadi ɓe eri wonande ñawowo to banggue ɗereji makko mbuñari ndi yo wayle goɗɗo adde ha joni ala ko gasi hen haydara ala kala ko jaɓa hen ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi communiqué gouvernement mo leydi Mauritanie holliti yo nani hay seeɗa ko fate banggue jango wangu toon to Égypte e nder canal mo Suez ha ganduɗa kene fotto wonde sappo e goho koninke mo leydi Égypte wasi hen fitta ɗum taw ngun jango waɗi ɗum ko cetal Al-Qaïda nottirtoɓe toon to Sénaya chef de état majeur leyɗele nayyi dendinɗe sembeji men ɗe ɓe iniri champa ɗum noon ko gila tan hitande ujunnaje 210 ngal cetal noon ngal basi ko no mbiɗeɗo Tamaraste ene tawe e nder leydi Algérie ɗum noon ko nden ngal cetal darna gam hattade Al-Qaïda taweteɗo hakkude leyɗele ɗeɗo hen woni Niger Mali noonne kadi Mauritanie Algérie kamɓe ɓen chef d'état ji ɗi noon ɓe mbaɗi lulde mabɓe fuɗɗide hannde to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie gam yurnitade ndenka e sembe mabɓe to tolni kame haare habtadeɓe wonande ɓen joguitiɓe armeji pelle ceɓɓitiɗe yahoɓe ko wona booli mumen heblo yoga e médiaji jayndiri leydi Mauritanie fuɗɗima hanki gon heblo noon waɗata ɗum ko jayndiyanke biteɗo Mohammed Vala Wuld Boukhsa taw kadi ganduɗa ko jayndiyanke Al Jazeera sen mawɗo joɗiɗo to Qatar to banggue English ɗum noon o heblata ko yoga e médiaji ha tenti noon média mo leydi Mauritanie gam moƴƴitinde heblo e moƴƴinde juɓɓudi ɗin médiaji ha ɓuura kadi wawde ɓaccitade ɓesguji ɗi ha ɓuura kadi wawde yuɓɓinde golle mumen gon heblo noon ko hanki fuɗɗi wonande ɓen hujjikki noon toɓe on tumaɗo ne dirtini koppareje to banque centrale mo Nouakchott woni on biyeteɗo Tabiba woni biyeteɗo Tabiba Ben Ali Ndiaye on noon tumanoɗo taƴana duuɓi 6 e kaso caggal amande yoɓanno ko dirtini ko yoɓi gasi ala kala ha hande ko darti e golle mum ɓen noon heedamɗe kolliti yiddeɓe ko nde o accitte ko ɓuuri yawde Mauritanie tawtorama jonde balɗe 3 nden jonde noon koko fate banggue futtir of aviation nden jonde waɗi ko toon to Arabie Saoudite Riyad e tawtorede kene fota wonde capanɗe jeeɗiɗi ko fawi leydi capanɗe jeeɗiɗi leydi gam heɓanade ko fate banggue moƴƴingol weeyo laaɗe diwoje ɗo e kitale payoje leydi Mauritanie tawtorama nden jonde taw ko jagorɗo mum tambiɗo ko fati e banggue yangara booli dow to leydi Mali mouvement Ajawada woni CMA ɓe kolliti ɓe keeɓi janguji ɗiɗi musɗi no fewi ɗin janguji noon ɓe keeɓi ɗum ko ñande 6 ɗuɗo hen lewru mai ndu gonɗen taw koye poste anal taw koye poste manal jafuɗon manla
man la taw koye poste man la kame talatayi ɗin poste uji ɗin noon caggal jango wongo toon rewɓe hewɓe kame sukaɓe mbasi pittali men no fewi ɓe jonnani ɗiɗon janguji kono ɗon ɓe ganditani wadɓe ngun jangu e nder nokkuji mabɓe kala jahagorɗo tambiɗo ñawoje mo leydi Mali woni Mamadou Kassungi o holli Mamadou Kassungi Touré o holliti kanko jagorɗo o holliti wonande ɓoyata ñande jeeɗiɗi lewru o holliti ɗum woni heccanki taw koye jayde ORTM haalirde leydi Mali o holliti ɓoyata maɓe guddita yogay ɗereji wonande ɓeena ɓe inɗe mumen takka hen taw kadi gandane dirtini ngaluji leydi ndi ko fate banggue mbuñaari kame gueɗe goɗɗe kala tene kadi kala mo lawol nangui ma hewne lawol no fottirini hen tambiɓe ñawoje leydi Mali Bamako beddima e kaso biteɗo biteɗo Papa Mabi Keita taw ganduɗa ko goto inspecteur police taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo e suuɗayru muɗum toon to leydi France gila e laamu Ibrahima Boubacara Keita hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi gam tumede ɗum juuɗe mum ne modduno e wargo jaydiyanke biyetenoɗo Ibrahima Touré oɗon gandi kadi wonande ɓi Ibrahima Boubacara Keita kañumne koko waɗa mandat d'arrêt international ɗo yiya kala yo nanggue tawete toon to Côte d'Ivoire woni Karim Keita mo ganduɗa juuɗe mum ne tuma en kanko on inspecteur gartanoɗo e leydi mum ñande jeegom lewru men ndu gonɗen aljuma jawtuɗo e no guila nden noon koko weddano e kaso kono noon hanki nawama to clinique ngam ngakkugol cellal ɓandu mum ujunnaji ɗiɗo e temedde jeenayo e capanɗe jeegomo police kesso oɗo saaha heblaɓe guila tan hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi hayti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas aljuma paɗo woni jaltugol cérémonie mabɓe ngam oɗo saaha heɓanadeɓe nden ka e kisal leydi ndi ha wawa tigui wonde e peewal muɗum Assimi Goïta hanki joɗodima e Kémi Séba ganduɗa to Bamako taw kadi ganduɗa ko panafricaniste taw dariɗo haɓade ɗeɗo koppareji biteɗe franc CFA nawrude Afrique ha tente Afrique de l'Ouest caggal ɗum noon eɗen gandi jeetati lewru janvier hitande ujunaje ɗiɗi e nogas kanko on Kémi Séba o haɗanoma nadde kanko on Kémi Séba o haɗanoma nadde leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacara Keita ko wona ɗum kono hanki kankoye on hoorejo leydi ndi ɓe jewtidi ko fate banggue dawrugol kam e yewre nde leydi Mali yowa to leydi Mali yeeyoɓe taw kadi ko yeeyoɓe leydi ndi gullitima to chambre commerce mo leydi ndi ngam ngol gullitagol noon ko wideɓe ɓe jaɓanani laamu leydi Mali to banggue sifande hakkude Mali kame kaggulaɗi woni port mo Nouakchott walla port mo Conakry ɓe kolliti lawol Nouakchott faade Mali lawol ngol woni hen nokkuji ne heewi bandiji no fewi ne heewi taƴoɓe kadi ko wona ɗum ko Guinée Conakry faade Mali lawol ngol moƴƴani teni kadi ne heewi taƴoɓe joguitiɓe armée ji ko wona ɗum ko kadi ɗum ko goɗɗiɗi mone o wona gotum Mauritanie ñamata ko koppareji mum Mali ñamata ko koppareji mum Guinée ñamata ko koppareji mum Mali ñamata ko koppareji ma rokkuɓe caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue wonande golle mabɓe ene gasa ma dalƴu no fewi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ɗeɗo balɗe kala guila tan ñande aset ɓennuɗo heno aljuma ha fayenma ɗo hen kala mo jiiɗa e leydi Guinée koko hebbini mette no fewi ɓernde mum ɗum ko caggal nde miijaji kewɗi leydi Guinée garti ko fate banggue Oumou Hawa Ba suka debbo mo ganduɗa bayluɗo inde mum watti ɗum Esther Milmona taw kadi ganduɗa ko caggal nde o andodiri e suka gorko biteɗo Tamba Zakaria taw kadi ganduɗa kam ko chroniqueur jaydi yanke caggal nde wonno pasteur e nder haalirde espace Guinée FM caggal jilluɓe ne nder leydi Sénégal nden ɓe gandodiri gilli naati hakkude mabɓe hawo wayli diine makko gam gilli wo sottiri hoore makko wontude Issa yanke gam jeetede on diine ñande jeeɗiɗi nduɗo hen leru ko nden dewgal mabɓe huma toon to cuuɗi Issa yankoɓe jinnama ko noon kolliti hannde o so noddimo keɓatamo tene kadi ganda kala ɗo woni ene jiilo jamma e ñalawma caggal nde ɓen jinnaɓe gaddi kayito laamu gaddani on jaydenko biteɗo Tamba Zakaria on noon caggal nde ari suka debbo o jangti holliti wona ene força wonane wawna kañum hoore mum yiɗani hoore mum laamu noon holliti ala ko wawi e jiɗanɗo o hoore muɗuma sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen forum jonde ko fate banggue haɓade hokkere yooro ko noonne kadi tambade nden kay kisal nguura saabu eɗen gandi nguura hannde so wodani
hay goto wurata tene kadi guura hannde kala wonti koye posuji wonti koye ɗanle ma iwa caggal leyɗele e nokkuji goɗɗi kala caɗele mawɗe ne teska hen nden jonde woni joɗinde subaka hannde o to leydi Côte d'Ivoire tawtorede kene fotto wonde 197 leydi kene fotto wonde ujunnaje jeeyo neɗɗo tawtorama ne hen ardiɓe leyɗele nden jonde noon ko COP 15 ngam haɓade yooro hokkere kono ne kadi e tambade ndenka e kisal nguura ha moni kala wawana hoore mum fandare mabɓe hikka noon taw ko ajuma ni woni jagorɗo kettoɗo on fannu kanko e Patrick Assi woni hoore jagodo leydi ndi fandare mabɓe koto banggue sukaɓe worɓe e rewɓe wallude ɗumen ha ɓen mbawa ruttade leydi to banggue ndema nde tawno leydi fenata ko mbaɗɗa hen kala a hollirat to Côte d'Ivoire ne jogui sunare mawde no fewi jaltugol aduna hanki gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi woni Amadou Soumahoro jaltuɗo aduna hanki to lamorgo leydi mabɓe woni Abidjan to Burkina Faso to ne kadi ko worɓe joguitiɓe armée ji jani e région mo Bousquet ha ganduɗa jamma aset kame ale ɗo jooɓi fittandu neɗɗo goto kene foto wonde jeegomo taw kadi ganduɗa kene foto wonde jooɓi fitta neɗɗo goto ɓe jani koye kasso nokku oɗon ha ganduɗa ɓe dañi accidde oɗon kaso kene wona 60 neɗɗo taw ganda koye dozo en wañoɓe koye ɗum woni oɗo saaha loskoji luggi woni hen jangu wongu wangu koye lawol hakkude zéraji kame doori ha ganda kene foto wonde 11 neɗɗo wasi fitta ɗum hen jeenayi ko wallidiɓe armée leydi ndi ɗum noon waɗi koye pittol ngol ɓen joguitiɓe armée ji tuufinoɓe Lomé Togo ko suka malinajo goto nottotoɗo inde Djibril Abdullaahi Touré kam wasi fittanu mum toon to nokku biyeteɗo Aflaw ne tawi kerol hakkude Togo kame Gana ko ɗon o wanno boutique makko tene kadi on wottama no fewi dañi ɗon haalis ha heewi kanko on suka noon caggal nde o dañi haalis subaka aljuma 29 avril o iwi galle makko mo fayi boutique makko nden wari haw ɓatti ndeke subaka on ko pewjanaɗo fewjinimo ko ɗin bandiji joguitiɓe armée ji nde o ari tan ɓen paddimo addu sak mo joguiɗa o sali addu sago o sali ɓen luuke makko o sali ɓen cokke makko kure o yani hawre ɓen dogui kamɓe ɓen arnoɓe noon tawi e poos makko kene wona 3 million beele ɓen nawanimo haalis ala walla jayde nde artani hen kanko on baso fitta ɗum eɗen mbiya tan yo jomiraɗo yurmomo yaafomo kala ko mbawɗa jogade so tawi a fotti e taƴo walla bandi wima addu tan tottu ɗum jeyna jam woto wi aɗa holla jambaragal sosoɓe ala kala ɗo yeehi hay nokku to Nigéria caggal ɓeydogol coggo kérosène caggal ɓeydugol coggo kérosène taw ganda kérosène taw ganduɗa ko fate banggue ko dognata laaɗe diwoje woni carburant oɗon caggal ɓeydugol coggo muɗum jagorɗo tambiɗo ko fate banggue aviation leydi ndi ɗen laaɗe privé kañumen kolliti jeenayi hannde kala dartini laaɗi mumen diwoje nder leydi ndi ɗum ko caggal teskede ɓeydugol prix no fewi ko fate banggue oɗon carburant ɗum noon hay goto alana ɗum doole wawde sodde billet hannde kala mon yaha nder leydi Nigéria yo ƴettu oto walla ƴetta jeetu mum privé to Nigéria guure tati mbaɗama jangu musgu no fewi ngon jangu jeeyi sababu ha 49 neɗɗo mbasi pittali men wuuro wiyetengo Damri kene fota wonde 37 neɗɗo mbara ɗon e sabona kame green ɗum noon guure tawete koye nder état mo Zamfara Mouhamed Buhari hoore jeli ndi erima armé o ko ɓuuri yawde nde adda toon jam e kissal to RD Congo 35 neɗɗo mbasi pittali mumen ɗum ko groupe armée joguitiɓe armée ji jani e nokku bireɗo Blanqueta taw ko asoɓe kanŋe ɓe jooɓi pittali ɓen joɓugol bongol no fewi to Égypte wi joguiɗo konngol armée o woni Mohamed Eyad kene fotto wonde 11 koninke wasi fittande muɗum taw koye jangu ɓen witeɓe Daesh mbaɗi to canal Suez waɗani Senaya gon jangu jeeyi sababu haɓe mbasi kene fotto wonde 11 koninke to leydi France gonnoɗo hoore jagoɗo leydi woni François Fillon ñawanama hannde hitande kaso ne waɗi yoɓa amande kopre jonde ne fewi ɗum ko caggal nde o ligginno joom suudu makko e suuɗayru taw omo rokka ɗum salaire iwɗo e laamu ngu ɗum noon ko mbuñaari ndi leydi France jaɓani ɗum guerre Ukraine Russie
capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ñalawma hannde o ha hannde noon kure e bomboje ne jokki jippade ko wona ɗum ko hanki G7 mbaɗi batu mumen ɓen G7 noon ɓe kolliti ɓe jowi kala kene wiye pétrole leydi Russie ɓe memata ɗum ni jungo ni leggal Poutine discours makko hanki subaka hannde altino armée leydi ndi kala seppi maji yaltini doole mum ngam hollirdemo kanko tan jeeyi polgu ten maw jeeyi polgu hono no jeeyirno polgu wonande deuxiéme guerre mondial ko wona ɗum ko Poutine walliti ma jokku combat mum e leydi Ukraine ha leydi mum ɓuura hoolade woni koye ndenka ala kala ɗo occidentaux ji ɓatti leydi muɗum roi Arabie Saoudite roi Salman jarowo duuɓi capanɗe jeetate e jeegom rutitima hôpital wi galle royal o andaka noon holko nayimo toon mo ganduɗa toɗɗaɗo guila hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e joyyi guila nden wona karɗo cellala jillu Bachar Assad hoorejo leydi Suria jillu makko to Téhéran woni Iran hanki wo joɗodima e Ali Khoumayni woni khalifa leydi ndi ɓe dañi yewtidde ko fate gonangal leydi ndi to Afghanistan taliba en piggal musgal no fewi gam wiide rewɓeɓe yo ɓeydu ɓurtugal mumen to banggue vol intégral ha niɓɓiɗa jeese mabɓe taw haydara hay guite ɗe ala kala ko yiyete hen haydara ko wona ɗum koɓe kadi suka debbo ɗannugala kene fotta wonde capanɗe jeeɗiɗiɗi kilométre taw wondani e bamum ni yumum ni mawnum gorko walla miñum walla tan mo ganduɗa wawa resi ɗum to banggue diine l'islam ko wona ɗum koɓe guddi lycée et collège wonande sukaɓe rewɓe hay goto yahata janggoyde kono yetto oton banggue musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena